holi won pulla mo mbiyan mi jaari pulaako ko jaari hedda ko di cuuɗo ko jogiiɗo giɗi kono ko jogiiɗa aadi Cha Amadou Issa Alassane Malick. bandiraɓe diwan mo Matam, bandiraɓe weltortoɓe pulaagu, mbimi bandiraɓe so tawi on nani ɗiɗo gaaci guurɗe ndeɗo dande welde serore serkitore e nder weeyo ena naata e ɓerɗe ne weltini pittali. bandiraɓe on paami ko Bayero Dangaru bambaɗo fulɓe goto mo ganduɗon wadde ko Diawogo production e équipe mum jogori yuɓɓinde jamma pulaagu toon e résidence mo Semme holnden le 25 octobre 2025 inchallahu rabbi à partir de 21h. parrain on ɗon jamma ko Dia Amadou Issa Alassane Malick toon e Wuro Hammat. so wiyama Dia Amadou Issa Alassane Malick noon mbimi bandiraɓe pulaagu andi, mbambagu andi, ñeñagu andi, on ɗon gorko pullo kanko woni parrain du programme. invité d'honneur ko Dia Hammadou Samba Diarra to Wuro Hammat joɗiɗo toon e Gabon. ene waɗa yesso teddungal premier magistrat de la commune de Semme Habibou Abou Thimbo maire de l'émergence de l'espoir, Oumar Samba Sinthiou, Dia Abou Alassane Di Diobel, Amadou Alaji Demba, Amadou Korko Dundu, Lam Juude Demba, Ndongo Abdoul Mamadou, Boli Sambel, Idi Demba Idi, Mamma Alaji Samba Lewiyel, Nyankar Diatou Hussein, noddirteɗo lelɗo kodda yiɗɓe Yero Dangaru, Sile Hamma Jammel, Amad Daw, Sadio Ba e dendagal bandiraɗo beltortoɗo pulaagu no invité e oɗo jamma pattam lamo ko wiyete ko dinede gala toon e résidence mo Semme. bandiraɓe on ɗon jamma noon koko yiɗa ŋarɗinede ha ŋarda kala garowo yo ar yebde ara weltade ara weltinde aha noon laaɓi natata, jaasi natata, sawru natata. so tawi bandiraɗo no yiɗi arde yeɓira saabu Allah bisimilla mum kala gadduɗo laaɓi jaasi sawru ala hen foof ko jogorinade toon e résidence mo Semme. ɗum noon bandiraɓe gaare kewal e peewal garon sinkude yonnude kame ɓamtude pulaagu le 25 octobre 2025 inchallahu rabbi toon e résidence mo Semme. bandiraɓe kala nanɗo yo alan bandum. natirdi ndi noon koko wemna ha weeɓi. billet simple ko 2000 francs temen nayyi mbuuɗu, VIP ko 5000 francs woni ujunere mbuuɗu. Abdoulaye Bari ceernden ha laaɓa. so tawi jiɗɗa ko joɗade 16 kuccita e makko aɗa yeeɓa ko temen nayyi mbuuɗu mbatta. so tawi jiɗɗa ko joɗade 16 kuufa tabal aɗa ñaama aɗa yara ko ɓuuɓi ko ujunere mbuuɗu mbatta. ɗum noon bandiraɓe nani en paami doganen toon e résidence mo Semme le 25 octobre 2025 inchallahu rabbi. billet ji ɗi noon ko ni ɗi jeeyirte. kala jiɗɗo sodde billet ji tawi ko banggue duunde o jokkodirta koye Adama Oumar Sow e 77 295 96 47 77 295 96 47 jokkodira e Adama Oumar Sow toon e duunde wonande bandiraɓe wonɓe ummade e hawre ha yetti duunde ha ferlo ha toon e Bakel. so tawi gonɗa ko Semme e ko taari ɗum jeere waalo jokkodirta koye Hawa Oumar Lam e 77 758 61 38 77 758 61 38 jokkodira e Hawa Oumar Lam to Semme. so tawi ko horko ƴere ko taari ɗum jokkodirta koye Abdoulaye Bari e 78 551 15 02 78 551 15 02 wonande gonɗo horko ƴere ko taari ɗum jeere waalo ɗon ha Wourossogui jokkodirta koye Abdoulaye Bari. ɗum noon bandiraɓe on nani en paami enen fo en pottiyat toon e résidence mo Semme hakkude men e Bayero Dangaru Diadje bambaɗo fulɓe le 25 octobre 2025 inchallahu rabbi à partir de 21h. Cha Amadou Issa Alassane Malick sagade ko mamutel sotti serɗe koye gorko ɗo koyingaji jahata ɗo koyɗe jahata belɗo mo olade belɗo ñaguirta wande jahata tawamiɗo yewta Dia Amadou Issa Alassane Malick.